Otareɓe hande dadi pellital haɓade majje mayi mi tampimi mayi ba ma yiɗama yiɗa yiidema nattu fa suudu ma o bone woni baaba galle an wonko ƴewtini an kam an hol bone gonɗo hakkude ma e ngel ɗo cukalel e holko wonma ngel ɗo bajjel gotel joguiɗa an ko gañirɗama koko woni wuddu wuddu hoto wiyam wuddu min mi añani Alassane ko jikku Alassane woni ko welani yiɗama hande a yiɗama janggo a meeɗa yiddema ko ɗon woni aɗa jogui guel ɗo bajjel gotel tan mbiya tan a yiyata ɗum an e guite ma i o bone ko woni onon bajjo mo moƴƴani yiyetaki min mi jibinta bonɗo mbimami reedam nduɗo ɓiɗɗo bonɗo yaltata hen bisimilla ha yesso ko lawol mbimami so Allah jaaɓi ha yesso ko lawol oɗo meɗta bonde an mo ciftoɗɗa mo ciftoɗɗa komi cifti ka ciftiɗomi kay maɗa way kam wona hankini no hanki holɗum hanki ne jaɓɓuɗami de manene mettunoma ine mettumi de waɗa ine mbanmi ɗum a waɗani hay min sinnane mettunoma an ka ñawdata min imi ñawdani hen a ñawdani holko ñawduɗa ko ñawdumi ana ko wande ko jimme alande hoto ciftitomin komin sifti hoto sifto komin sifti ma siftimama min won ganda sifti baɗa jaɗa guitam ɓe hoto siftitomi komin sifti mi haalanima ɗum sifti hoto siftitomi komin sifti hoto siftitomi de siɓe mbiɓe komin sifti ganda ɗum paɗe mi jogoɗani waɗɗintama komin sifti ma mi jogoɗani waɗɗintama komin sifti ma mi won siftomi komin sifti ma sa siftima siftama siftama aɗan ko jiɗanan renomi de an ka fami renomi de wallahi sa renaki sa renaki an foti renaki renami an yimi walla foftinam yen tabar no wiɗi maaro no wiɗi maaro mbaɗon tan ɓe jam noon to mawɗum ni jam tan mawɗum alhamdulillah barikal jam tan kay mbaɗon tan ɓe mawɗum jam tan hande de mi jooɗi tan hakkillam are maɗa mi wadde haade mi dawani hande kam kare maɗa salminma mbaɗa tan ɓe jam tan kay mawɗum alhamdulillah aɗan ɗo tan yiiɗe maaro ha joni ayide wonde ko sukaɓe sa suɓala maaro ko tan ɓe cuɓata maaro to gonga di ɓe ganda cuuɗe maaro kamɓe fasa tan ɓe loota defumaɓe fof parak tan ɗen keeyi ɗeɗo tanne ɗe jiiɗa moƴƴani moƴƴani reedu ala soko ma suuɓe ɗe moƴƴani saɓe cuɓata maaro a wayri nande sehlama min de gonɗo joni hakkillamo ko udde i fulankoɓe ɗen wonko kaali ɓe mbi ko humpi fof ko jammune kono min de hankkadi joni hakkillamo fof koko i ɓuuri lebbi joyi joni wona o neldi wona o windi haydara wona hay téléphone haɗa may jeeɗiɗi kono wayri noddam har min de mi anda lebbi joyi joni o windano neldani so neldani kam wat téléphone kam mi anda kam koye jaam gonɗa kono haɗa may jeeɗiɗi ala ɗum wona law min de ko joni hakkillamo o joni hankkadi ala ɗum ko haalo pulaar me kala humpi koye jaam woni no fuurango mbide kono min de hankkadi ɗum noddugol ngol min kay ɗum ha cillo ñande nden ari gallamen heccengue cillo yo noddi ɗum mala ko cilonata min de o noddanimi mala ko cilonata min de o noddanimi yaay so neddani kam yo noddam tan kam mi anda kam ko mi anda kam ko mi anda kam no woori ko ɗita ha minne de o wayri kam noddude guille nde o yetti o noddimi gotol guille nde no wayri noddude min de wayri kono cillo noon heccangue ɗari gallamen eyyi wi sasa fof mo nodda ɗum mala ko cilonata par ce que o wi heccangue o noddima mala ko cilonata min de o noddanimi yaay so neddani kam yo noddam tan kam mi anda kam ko mi anda kam ko mi anda kam no woori ko jaam tan ɗum wota ɗe ɗanade ɗum ɗon kay mère Tafa artiri hakkille ma no moƴƴi pour ko mbide ko humpide ko jam woni ko kala ko humpi oto feccu en jikka koye jam tan wona koye jam tan Allah ko moƴƴi an kay kala nde pinɗa juulɗa hokku min duwaw rek duwaw moɗon wona saraya men wona saraya men il faut kay
pin fu mi duwor so fiɗɗa fof duwo so Allah jaaɓi inchallah ko jaam tan ko jaam tan mboɗo wiya mi herta mi arno ɗo hen an wayno noon e balɗe wallahi ko liggeyo tan ana alne Allah nandi ko liggeyo tan ne heewi o way ɗo kay ala way ɗo no feewi liggeyo ne heewi ɗum tan waɗi noon la ɗum ɗo kam i jam an ɗum heewani an ɗum heewi an ka jignaɗo men a jarama yo Allah juutnu amin amin yo Allah juutnu amin yo amin Allah hebbi amin amin a jarama amin eyi jarama eyi kay so Allah jaaɓi ɗeɗo balɗe Eyi. so mimma mi ƴeewa wadde feere mi noddama quoi eyi salde inchallah a jarama e moƴƴi eyi jarama eyi moƴƴi mi salmini yaay ma moƴƴi noon so Allah jaaɓi eyi inchallah bisimilla assalamu aleykum mbaɗɗon tawar miñam si ene mbaɗɗa mbaɗon tampe ene mbaɗa tampere mawɗum ni aɗa selli mi calni yani wayrima de i yide ha juuɗi tan mbaɗon tampe ala hoto mbaɗete noon sono wonde mawɗo mon woni ɗo oto mbayrete ɗum saaha fof gaara mbaɗa min ƴeewon ɗum nganndan no jooɗori kono tan oppude ɗum ni tan kadi ni tan ɓe welata kam de oɗon nganndi sa woni ɓefto tan kadi yaɗuma han kadi ne hamni yaɗuma ne hamni kono yimɓe ne mballotira hamni on kay min noon kam waɗaɓe ɗo ko caɗele mawɗe min kam il faut mi ƴeewa guitam de nde mboto wonno ɗo numéro kam miɗon il faut famde il faut mbadde weeruji am ɗi wonode woni ko nder armo mino ko haaju adduno kam ɗo bisimilla wona ko haaju jam haaju jam min de ko affaire bal tan adduno kam ɗo baale dal kadi kam jonde darde non mbaɗa wonko fuɗɗi ɗo kono cikata mata ko woni tan koye haalde nde ko gonga e makko honoon eggude jonan ko tampini kam mbimi aɗa mi yettinma ko eggude ni o e guuro yoyi ɗo yiiɗi cillo cillo ɓiyam cillo ɓinguel men ni ndende so ɗum waɗa ko moƴƴi eyyi ko noon de o wiyomi yiiɗimo an ono jogui haqqille koye a yiide kono waɗi ko moƴƴi wallahi o arani ko jeeyi ƴeewtan ɗum aduna ha woni ƴeewtan sa e sukaɓe hannde mbiya ngala haqqillaji a yiide ƴeewtan oɗo sukuru ngoɗo miijo ngo miiji ɗum ɗo kay ko wiyatno ko tan saɗɗo goto tan woni hen oɗo saaha mo joɗiɗen jaddo ko jaaɗo koyngal artani taw sinno ko sagam paddana hawo ara no jooɗorɗa ni jooɗoɗa ɗo kanko jooɗo ɗo aɗa gandi de cillo jibina mi ittu ha laaɓi nokkumomi an aɗa laaɓa hunde no wayi kadi no aytata ko hunde kadi dokkani ɗo ha para mbiya kadi aɗa ɗumi kadi e sokkorde gonga somi waɗi ene wawi wonde kono teddugal en ɗon ken jomiraɓe endam keɗen jiiti min dal toon jiitinomi ni ko dede min jaddu ko kamen mboɗo andi kono goɓa sesa mboɗo andi kono goto ayi kadi heɗomi haalamma e ala ala ba sesa min ko kalan mami ko saɗani mbimami jaddo ko jaaɗo koyngal ha ara hor sindi ko tiiɗani hor sattini ko sattani hawa ara jooɗoɗami wiyani o rokketake kono yo no jooɗoɗa ni kanko jooɗoɗo ko teddugal wonde basi ala hen kono noon son kaldama tan woɗo no jiruɗon ala e nder e jodde mbiɗa wiyata tan so ari so ari tan noddam téléphone ya ha wara dal ɗum ɓurinimi ya wara ɗum ɓurinimi eyyi a jarama mi salmini galle fof mi salmini sukaɓe o waɗi ko moƴƴi noon waɗi ko moƴƴi kono noon uston ɓerde mon de uston ɓerde mon de woro guello cuhlel waɗi hoɗi fayida min nder guello cuhlel kam min kulmini est ce que wona oɗo forci mum so fortanimo de oɗon jogui miijo moƴƴo min mboɗo wiyano sukaɓe hande ngala ɗiɗo miijoji kono oɗo de taw kanko yaltino ngoɗo miijo o waɗi miijo moƴƴo mi weltima min kaw makko mi weltima te so ari mboɗo hen hande mboɗo hen jaam galleji tati so tawi wona oɗo wona de sérieux probléme koɗo darto wayi o koɗo salamu aleykum
galle haldu en eyi Alsan eyi noon tan ɗum e ko ɗo Alsan alnoto ɓeɗo ko an ƴewat ɓeɗo ko an ƴewat eyi o moni na kanko ko kiyam aɗa andi oɗo kanko ko kiyam acce kam woy police acce kam police kanko ko kiyam ene wiyo moni kanko ko kiyam de kanko ko kiyam ɗo mais mbaɗa seeɗa kanko ko kiyam fof kanko fof ala ko ɗum ɗo joni hay dalil goto tan gonni sa yehi kaala commissaire dalilu maɗa d' accord jen bisimilla kanko ko kiyam de min hay dara mala hen kanko ko kiyam kanko ko kiyam de min hay dara mala hen jam ako min mbiyata mane gontu wel ande faydene ko gotum no mbaɗa ko ala seli no mbaɗa ko tata e basela mawɗu ni oyolo wala ɗum laare ken caggi tan ceertumi haldu laare tan fiɗumi tan ay goto nan mbiya jeeɗi ko mbiɗa ko wallahi no mbaɗɗa ala seli iya jaaƴi mbaɗa tan ako mawɗu a jaaƴi ɗum ko mawɗu yettoro na duukuma hay wona jaam mbaɗa jam woni gay bandira on celli mbaɗɗon tan de laare ça va ino galle men woni ɓe jam mawɗu celli calminama kabbu hen ɓe jam i yimɓe arta tan min parcelle tan mbi kam ma ari noon woodi mi fawami jooɗaki ɗum noon woodi Voilà. no mbaɗa tan ɓe jam nan tan tata e basela Mawɗum ni. mawɗum yettoro jam woni tan kay jona ko wanma jooɗade beddaji ɗum fof tan ko ha jiya beele cillono wirto wanma jooɗade e bedde mi idinoma joƴƴinimi ɗo beele cillono wirto ɗo mi idinoma ça va la oui ça va no gambinaɗo eɓe jaam ɓenno toon noosa Moussa Hawa en Diaƴe Ba en Sambel Ba en eyi ɓe fof ɓe calminima aade merci ne salmina laaɗe nan toon omo e jaam omon ɗon arani wala warani on gambini welde kammi nan ɗon tan sukaɓe men nan toon ne kewi ɗon wono kam jono sukaɓe men tabaraka sukaɓe men nan toon kewi ɗon alhamdoulillahi waɗi mabɓe ɓe Allah udditi no fewi no woodi no waɓe no Diaƴe Ba en alhamdoulillah yallah yaw ɓeyda hande ko Hong Kong en Bangkok en toon gaddoyno marché ko batoje gaddata marchandise mumen deɗɗam sile tala mataw yiya ɗum to eyyi mi yimo waɗani nan ɗon no mbaɗɗa gore ko mawɗum aɗa selli de alhamdulillah yettere Allah machallah jam woni kay barikal no mawɗum mbaɗɗon golle de mawɗum